Assalamu alaikum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on juurama onon kala e kuuɓal caggal nde jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Thioubadou ɓiɗɗo windere en jetti jinnami men en juurima papa men wasila men ceerno meɗen Nouroul Dine gorko mo Daara Halayɓe kono noon en juurima dendagal seeranɓe Fuutankoɓe eɗen gandi kadi sen jooɗima ɗo en kaali image uji ɗi peewi son rewi lawol ko Allah e caméraman uji meɗen en calmini en juurima bandiraɗo gorko Thiatou Walo ko noon tigui Ndeye Fatou Massaly ko noon tigui bandiraɗo gorko Amadou Touré kono noon sen jooɗima ɗo jeese ɗe peewi musoraji ɗi foof peewi ɗum ko bewɗo Fatima Samba Diop o woni Kumbis Babou en calminimama en juurimamamo wadde noon en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi eɗen mbiya kan eɗen ñaagui Allah fuɗɗorade yewtere nde bisimillahi rahmani rahimi jofnoɗen ɗum alhamdoulillahi rabbil alamina Allah eɗen dañi ɗo kadi hande debbo Africa taw ko debbo Fuutanke taw kadi ko soho jeeyaɗo e meɗen o wiite noon ko Maimouna Kane o jeeyaka to to Weyndu Bosoyaɓe eɗen bismimo ɗo hande en tant que debbo africain Maimouna bisimilla ma e Pindi TV. Merci a jarama no fewi mi weltima e invitation he mbiɗa salmina bandiraɓe Fuutankoɓe foof mi salmini yimɓe gallamen toute la famille Dia famille Kane onon foof mi salmini on e weltima no fewi invitation he merci. min calminimama min juurimama Seydi Kane min mbima kadi bisimilla ma e galle ma bisimilla ma e galle fulɓe foof e galle Fuutankoɓe kala caggal nde calminɗa juurɗa min mbima ka ɓiɗɗo Weyndu Bosoyanaɓe emin gandi Maimouna ka hoto jangguɗa beele koye Weyndu Bosoyaɓe neɗɗo kadi ene jeeya to jibinaka koto jibinɗa beele koye Weyndu Bosoyanaɓe jibinɗa kadi caggal nde jibinɗa toon beele ko toon jangguɗa. min jibinami koto wiyete Hawre eyyi kono ko Weyndu Bosoyaɓe mawnumi janggumi école am primaire ko Weyndu Bosoyaɓe ɗon mbammi CI ha CM2 dañmi entré en 6e am ko ɗon to Weyndu Bosoyaɓe. ne caggal nde keɓɗa entré en 6e ma e Weyndu Bosoyaɓe hoto paaɗa? nde kemminde mi wi komi jiɗɗo mi yaha paami Joal to wiyete Joal Fadiouth ko toon jami pour wadde BFM am toon mbammi collége am to wiyete CM Lamine Senghor. hol gonanɗomo Joal Fadiouth? Joal Fadiouth ko mo nenam tohoso goto woni toon minum nenam woni toon. eyyi no foti duuɓi mbaɗɗa toon? mi waɗi Joal duuɓi 4 eɗen mbawi wiide ni komi séréer. eyyi wadde aɗa nana sérérade? eɗen mbawi wiide seeɗa tan salminago. ɗum tan nanta hen caggal gummiɗa Joal Fadiouth joni noon a hoto jokkoyɗa jangde ma hoto jangguɗa ha keɓɗa bac? mi arɗo Dakar ɗo to wiyete groupe scolaire Halwar ko ɗon mbammi bagam d' ailleurs mboɗo salmina directrice o madame Gakou e famille Halwar o foof ko ɗon mbammi bagam. caggal nde keɓɗa bac ko ɗo jokkuɗa jangde ma walla jaaɗa ko caggal leydi? nde kemmi bac komi mbiɗo alay saago hankkadi mi yalta Sénégal mi yaaha caggal leydi gati yaade caggal leydi ne moƴƴi ko expérience sa wonde jinnaɓe ma ñande foof kala ko jiɗɗa aɗa waɗane awa andata aduna a janggata aduna mbimi fat mi yaaha mi yalta e zone am de confort comme ça mi wawa janggoyde ɗum ɗo miijoji kesi ɗum addani kam ummade Sénégal paami to Maroc. jaaɗa Maroc ko ɗaɓɓoyde gandal kono kadi ko ɗaɓɓoyde pinal par ce que woni no ɗaɓɓoyde gandal tan yama aɗa wawi hadde ɗo par ce que kala ko yiilo he Maroc ene wawi dañede ɗo e leydi he kadi ko ɗo jangguɗa ha keɓɗa bac ma kono woni no mbiɗa ni gonduɗa koye parent ma kamɓe mbaɗanoma tette guila aɗa woni suuha hankkadi a mawni a yiiɗi kadi caggal gandal ngal a yiiɗi heɓde pinal par ce que enen fof ɗen gandi ɗemgal ene findina neɗɗo jaaɗa Maroc holani mo jaaɗa Maroc e kadi nde jaaɗa Maroc nde holko mbaɗannoɗa toon hol banggue mo jaaruɗa e nder jangde? nde jaami Maroc ko 2014 juste après bagam o ko nden jaami Maroc nde jaami guiɗimi wonde ko wuuro go ville biteɗo Casablanca o gommi ɗon 1 mois mais wuuro ngo ne waɗi animé ha ɓurti kañum woni capital ma? kañum woni capital Maroc mbimi ɗon ne heewi mbiɗa wi wona ville pour jiɗɗo janggude gummimi ɗon paami Rabat woni capital administratif o ko ɗon jaami pour janggoyde toon. no foti duuɓi mbaɗɗa toon? mi waɗi toon duuɓi 3 mbiɗa janggi école goto biyeteɗo Institute for Leadership and Communication Studies ko école bilingue goto français et anglais gonɗo ɗon e Rabat Agdal. ko formation mbaɗannoɗa toon? ko formation mbammi toon. formation holɗum? communication marketing. mbaɗɗa toon 3 ans caggal nde mbaɗɗa toon 3 ans artuɗo e leydi he? mi artuɗo mbammi ɗo 6 mois jooɗimi kono mbimi licence o famɗi
mboɗo sohli diplôme goɗɗo master mboɗo yiɗi kadi wadde cours uji anglais par ce que aduna joni o français ɓolo tan yahata yimɓe ne cohli anglais o mbimi wadde fat mi yaha Canada je me suis dit que c'est le meilleur pays vu que c'est un pays ko pays bilingue en haale français en haale anglais aussi ko ɗum nawi kam toon wadde 2014 ha 2017 gonɗa ko Maroc 2017 gartuɗa e nder 2017 ko nden jaaɗa décembre 2017 jaaɗa Canada donc guin jaaɗa Canada nde kadi jaaɗa ko jokkoyde hon jangde ma wadde eɗen mbawi wiide a woni Canada duuɓi ɗiɗi pawɗi walla duuɓi tati duuɓi tati jaaɗa Canada ndene beele tawɗa toon ko famille ma walla ala mi tawani toon e goto e goto a tawani toon mi neɗɗala mi artan jaami jettimi hol sehilam tan mo mbaddami jettimi koye mum jippimi le temps que mi daña appartement e foof kono mi ala toon famille mi ala toon bandiraɓe aussi donc ummade leydi ka suka guila jibineɗa jangguɗa ha keɓɗa bac gondunoɗa koye famille ma a yaltiɗo a fayi Maroc on foni andi Maroc kam koye Afrique a woni toon 3 ans arti kadi mbiya kadi aɗa yaaha Canada te Canada to jaaɗa to e monen ko eɗen gandi ko leydi goɗɗundi Sénégal kadi ko leydi tubakoɓe kadi a tawan toon famille a tawan toon hay goto hono guduɗa ɗum toon nde jaami nde début o muusino ha ɓurti gati nene foof aɗa andi enen haalpulaar ganduɗen ko wondude e famille ma oɗon jewta e kalgol e foof alors que Canada ko pays individualiste moni foof tan koye hoore mum début ɗi muusino par ce que tout le temps a yewete sa yeehi université a arti ko appartement ma gonta an gotalam gonɗa a yeweteno e foof ko noon gudduɗum toon mais so ɓooyi a dañan sehilaɓe Sénégal naaɓe nen toon aɗa sa yeehi ladde yi bande tan Sénégal naati tan a jaggat hen yimɓe foof jiidi haalpulaar en e jolfuɓe e foof ko goto beele Sénégal naaɓe en keewi Canada nen toon kono ene heewi toon mais wona no feewi wona no ɓe mbaye France walla no ɓe mbaye Italie ni ala jiida an joni ne jaaɗa toon nde e université mo janggannoɗa wonno Sénégal naaɓe ɓe gandodirɗa toon taw ko haalpulareɓe walla ko jolfuɓe walla kadi jobduɗa e mabɓe relation uji moƴƴi ɓe mbaɗma fréquente aɗa waɗaɓe fréquente walla ɗum a yawani yettaɗo a yetti tan mbaɗɗa intégré walla non nde jetti nde avant mboɗo yaha ko sehilam goto ma meilleur ami mbiɗo waɗamo saluer de passage d' ailleurs korke joom holmo waddi kam sehil makko nen toon ko on waɗi kam accueillir gomme galle mum une semaine le temps que mi daña appartement e foof mais par la suite mi dañi sehilaɓe mi dañi toon sehilaɓe haalpulaar en jolfuɓe foof eyyi kono aɗa andi sukaɓe hewɓe nanɗo jangga ha para jiiɗa jokkitoyde jangde mumen ko wayno Canada en kono noon ɓe ganda lawol ngol aɗa wawi haalandeɓe holɗo ndewata ha mbawa hebde visa beele mbawa hebde autorisation pour janggude toon ko gonga gati min yimɓe hewɓe ne mbaɗami contacté pour namdade kam so yiiɗi yaade Canada no mbaɗata aɗa andi hewɓe ne jaaha ne jooɓa il y a yimɓe waɗoɓe pour affaire accès Canada e foof visa ene jooɓa kalisaji ceerɗi jimmi andandeɓe tan ko ɓe cohlani joɓde kalisaji poɗɗi noon pour yaade aɓe mbawi waɗande koye mabɓe foof gati min université am ko min yilani hooram komi jaaɗo internet mbami tappe université Canada ƴewmi mbammi hooram inscription ko en ligne e foof ka cohlude tan jogaade carte ma bancaire jooɓa $100 inscription mbaɗa inscrit so école o so ɓoyde mbaɗa hen relevé ji ma de note de attestation bac ma e foof so université o waɗima accepté ko nden ƴewata kayitaji goɗɗi ɗi kono foof sa yeehi internet tan ene waɗi toutes les informations mo cohleɗa ɗum e foof ok donc au lieu de ƴettude million ngaji aɗa yaaha aɗa yoɓoya neɗɗo yo waɗane visa ka étudiant a janggui ha won diplôme aji ɗi puɗɗiɗa ɗo hebde aɗa yiiɗi yaade aɗa jokkoya jangde ma Canada aɗa wawi nadde nder internet mbaɗa recherche maɓe kolle fof sa naati tan kamɓe maɓe kalane holɗo ndewata ha mbawa wadde remplir dossier ma ɗi poɗɗa wadde remplir foof ça se fait que so tawi kamɓe mbaɗima accepté mbawa wadde visa te sa heeɓi visa est ce que ɗum tan ene wawi hokkude neɗɗo visa ko ɗum saɗa jaaha Canada taw woni ko pays ko partie francophone o jaata ɗum ɗo aɗa sohli acceptation école ma aɗa sohli aussi certificat d' acceptation du Québec gati Québec ko province gonɗo e banggue mum woni province kaalo français o wadde saɗa yaha toon ɓenne poti hokkudema kayit mais hay ɗum ko an waɗanta ɗum hoorema en ligne foof ne dañi site uji mum a yahan tan naata mbaɗa foof a sohlani yogde yimɓe pour ɗum ɗon so woɗi saɗa jooɓa koto mbatta déposé sa heeɓi papier ji ma cohluɗa ɗi foof ko nden jahata
mi yejjiti inde ɗum ɗo organisation waɗi siɓɓoyde seeɗa kono ko toon jahata pour waɗoyde déposé kayitaji ma ko ɗon noon joɓata avant ma yaade ambassade hoore muɗum ko ɗon a yahata ambassade ko ɗon mbatta déposé ɓen nelda ɗum ambassade kañumen ok kono noon eɗen gandi so tawi hay sinno ɓe mbaɗima accepté a waɗi remplir dossier ji ma fof so tawi ala jinnaɓe joguiɓe jawdi ɗum weɓantama par ce que compte bancaire o alay saago woda ko woni hen alay saago daña baɗɗoma garantie e taw compte bancaire mum ne waɗi kalis taw ene laaɓiɓe sa yeehi aɗa wawi janggude gona dans les bonnes conditions ɗum ko gonga saɗa hen waɗa déposé dossier ma en dañi papier mum ɓe namdoto ma ko relevé compte bancaire paraji ma walla baɗomo garantir toon ɓe namdoto ok ɗum kadi c'est important sukaɓe gandu ɗum par ce que sukaɓe hewɓe nanɗo so janggue ha paari jiiɗi yaade jokkoyde jangde mumen ganda holɗo ndewata donc tawde ande ka suka a jooɗima ɗo aɗa wawi watte ɓe expliqué ɓe paami mboɗo sikki tan bandiraɓe ɓe paami so diwi ɗon ne jaaɗa nde ha jokkoyɗa toon jangde ma beele joni ka gasnoɗo aɗa arti walla ala mi gasnani to gommi ɗo kono koye ane hinadam sakkiti no gommi joni aɗa andi corona garɗo o e foof kuuruji ɗi ko en ligne watte mbimi wadde mi woni ɗum ɗo temps kewɗo caggal leydi guila 2014 ha 2021 presque wadde mi arta ɗo ɓaade kuuruji en ligne mi wonde e famille am e foof en même temps mi waɗa kuuruji am wadde ko gartuɗa ɗo ɓooyi ɗo guila depuis corona o non ko gartumi ɗo joni ko 1 mois e tan ko 1 mois e quelque mais aɗa jogui programme ruttirade ko ɓooyani mboɗo jogui programme ruttirade ɗo e yesso seeɗa ɗo e yesso seeɗa kono caggal ɗum ka suka kono kadi wonko keruɗa a keeri ɗum ɗo ma goto entreprise ma goto guinniɗa ɗum ko jontaɗo ko on jontaɗo woni e holko yahata jontaɗo ko marque goto mo mbanmi créé aɗa andi joni Sénégal entrepreneuriat ne heewi yimɓe hewɓe ene mbaɗa entreprendre ligganade neɗɗo ne weeli kono ligganade hoore mum ko ɗum ɓuuri kadi ko ɗum ɓuuri ɗum addani kam wadde créé jontaɗo kadi mboɗo jogui sehilaɓe jolfuɓe e foof yimɓe hewɓe ene mbaɗa ene dilla e affaire commerce e foof mbimi mboɗo wawi wadde créé jontaɗo mboɗo wawno innirde ɗum inde wonde kono mbimi ko inde jontaɗo ko taxma innirde ɗum jontaɗo aɗa andi sa woni Haalpulaar wonde jontaɗo ko France naɓe ɗum ɗo français ɗi mbiyata ko ka poɗɗo andude no kalirta no jahirta eno mbaɗirta kadi kono ɓeydi jontaɗo o ko nenam nde gonnomi cuhlel omo hewno wiide mi jontaɗam somi ñantima walla joni ko ɗum noon artanno e hakkillam mbimi wadde fat mi indira ɗum jontaɗo guinnira ɗum jontaɗo joni marque mo guinnirɗa jontaɗo holko woni holko jeeyata marque o min jeyata ko piluji hamin jeeya ɗum ɗo laafaji ene waɗi montre uji aussi ko toute une gamme de produit en dañi produit ji kewɗi en waɗi hay produit cosmétique non ala cosmétique ko mais dans le long terme hamin miijo hen aɗa miijo wadde ɗum beele jontaɗo mo kiriɗa wonmo kiriɗa ɗum walla ko an tan ala ko min tan ko an tan kiri ɗum kono haadoma kiriɗ ɗum wonɓe namdiɗa hen conseil je ko wayno mi namdima conseiller ji aɗa andi famille am yimɓe hewɓe ene mbaɗa hen entreprendre nde puɗɗimi nde mi noddi hen hewɓe kawiraɓam jewtimi e munen namdimi ɗumen miijoji munen kadi aɗa andi neɗɗo kala ko idima hen fof ɓuurma jogade expérience c'est vrai joni noon nde keriɗa caggal nde koriɗa jontaɗo nde holno kerirɗa ɗum par ce que ɗum kadi alay saago mbaɗa hen sensibilisé sukaɓeɓe par ce que mbiɗa ko jontaɗo wona aɗa jogui magasin ma wona haydara jeeyata tan koye en ligne holno kerirɗa page ma oɗon ha mbawɗa yeyde hen ha mbawɗa hande andede jontaɗo ko en ligne tan ɓayde mi gaynani janggude mais ala gonanɗumi Sénégal dañde boutique physique ɗum waɗa ça va être compliqué sattane am ha ɓurti ɗum addimi wadde en ligne joni ko compte Instagram joguimi compte professionnel on hokkon arobase am après jahon mbaɗon kam suivre ko Instagram tan Instagram mbiɗa jogui site en ligne aussi mo pewndumi site en ligne o no wiyete o wiyete ko jontaɗo point net jontaɗo point net ko min e frère am goto mbaddi ɗum créé en collaboration on keeri ɗum joni noon guila naɗɗa e jontaɗo puɗɗiɗa yeyde wonko puɗɗiɗa yiide hen a fuɗɗima dañde hen clientèle uji e client ji ɗi ne gaara haɓe garira seeɗa seeɗa yimɓeɓe ne jiiɗi ɗum wona Haalpulaar en tan ay jolfuɓe ne jiiɗi jontaɗo aussi haɓe mbaɗa hen commande ko heewi c'est bien jontaɗo tawɗan hande jooɗiɗa ko Canada beele aɗa jogui ɓe ganduɗa ne jooɗanma ɗo e Sénégal walla France walla ko wayno correspondant ji ma e Sénégal ɗo haɗam adde ko sœur am goto jogui ɗum somi neldi produit ji koye makko neldami
jiɗɗo wadde commande fof mi hokka jomum numéro makko noddamo directement e hamin mbaɗa livré partout à Dakar ko ɗum e mboɗo jogui joɗaniɗo kam France kadi mantelage o lycée am goto nen toon ko on joɗani ham toon jogui produit ɗi e on so neɗɗo sohli tan mi hokkan ɗum numéro mum waɗa ɗum contacté après ma waw hebde hen joni tawde jeeyata ko en ligne beele neɗɗo sodirta ko liquide walla ne wawi yoɓide par carte ene wawi yoɓirde par carte ene wawi yoɓirde liquide aussi ene wawi aussi yoɓirde orange money taw ko Canada to gonɗa taw Canada gommi gadi mboɗo jogui compte orange money Sénégal taw ko Sénégal taw Canada gonɗa neɗɗo sooda ga e Sénégal versement ɗum e orange money c'est ça taw comme si gonɗa ko ɗo e comme si ko ɗo e Sénégal he gonɗa gommi aɗa neɗɗo sa woni joni avec internet o foof ne waɗi possible c'est important ɗum yimɓe ganda ɗum caggal nde keɗuɗa jontaɗo ko hunde nde ganduɗa aɗa jangga kadi aɗa wadde hen commerce o kadi ko ɗum jangguɗa ko commerce wona aɗa miiji kadi sa ari ɗo uddide entreprise uji goɗɗi ko ganduɗa aɗa wawi yannude ɗum ha kadi mbawa kadi ƴettude hen sukaɓe wonɓe liggina ɗumen mboɗo miiji jontaɗo joni ko en ligne tan so yin boutique en ligne mbe mboɗo miiji wadde créé boutique physique e wadde goɗɗum e goɗɗum pour ko yimɓe heddiɓe mbawa liggade hen kadi mbo yiiɗi wadde mbo yiiɗi uddide agence de communication aɗani min formation ko marketing et communication ok marketing et communication ay ko tagui gonɗa cukalel ko ɓuuri hen hewde hande sukaɓe soɓe janggi haaɓe paari tan ɓe jiiɗa ko yaade entreprise o e mbaɗa déposé dossier ji mabɓe ɓe ƴette ɓe liggo taw lewru mani fo ɓe keeɓa salaire mabɓe ko tagui an a miijaki ɗum miijiɗa an suka tokoso wiide aɗa créé entreprise ma ha so tawi arti ga e jooɗima Sénégal aɗa wona chef d' entreprise ha aɗa wawa wadde employé woɗɗo holno miijo ngo arde ma aɗa mi ardem ko joni entreprise woni c'est le futur yimɓe ne poti wadde entreprendre aɗani mi winoma nane ligganade neɗɗo ene weeli kono ko ligganade hoore mum ɓuuri welde kadi gati sa ligganima hoore ma kono beeleɗa dawata nde beeleɗa kirdotoɗa kadi min kala ko woni créativité mboɗo yiiɗi ɗum aɗani sa ligganima hoore ma ko jiɗɗa wadde créé foof ma wat mais so woni ko neɗɗo goɗɗo liggotoɗa hay sa yiiɗi wadde exploité idée ji ma a wawata wadde gati jomum wiyatma waɗir ni waɗirdani c'est surtout pour être libre dans mes idées e foof addani kam wadde créé jontaɗo hay logo jontaɗo o ni komin waɗani ɗum créé hooram hay agence goto mi hokkani ɗum machallah est ce que a waɗi ɗum protégé walla mi waɗi ɗum déposé a waɗi ɗum déposé kono yaltani taw min waɗi déposé mais a waɗi déposé et c'est important donc ko wiide décourage yalla wallu par ce que sukaɓe waɓanmo ɗon kadi ene cohla hande yimɓe hewɓe mbaɗat tan ko dépendre walla mbawa kirude hay hunde donc so tawi en dañi sukaɓe gona ɗo e leydi he ha jaaha caggal leydi jaaha janggoya mbiyene miijo artude ene créeɗo entreprise uji mumen ko hunde welde kono noon hande ɗo ɗo gonɗa aɗa rutto Canada pour janggoyde so tawi joni hande won ligguey moƴƴo mo keɓɗa toon est ce que a joɗotako toon non peut dans le long terme joɗade Canada wonani projet jaam jimmi ko artude Sénégal mi liggo ɗo mi nafta leydam mi yiiɗa ligɗi wonde Canada mboɗo liggo toon somi dañi ɗo liggey mais probléme Sénégal aussi ko liggey o waɗi ene waɗi compliqué pour daña ɗo liggey minen so étudiant ji ɗi fof ko on probléme min jogui mais kala étudiant gonɗo caggal leydi sa namdima ɗum woni rêve mum ko artude Sénégal ɗo jooɗo liggo ɗo henna jooɗo liggo kon liggey weeɓani wadde ça veut dire que an hay sinno jontaɗo nan ɗon hande sa paari toon jangde ma sa heeɓi toon contrat aɗa wawi toon jooɗade golla Canada to ala mi yiiɗa jooɗade toon a yiiɗa jooɗade hayso mboɗo jooɗo peut être que 1 walla 2 ans le temps que pewna papier ji ma e foof kono aɗani sa jangui toon jangde toon ko investissement aussi eyyi machallah kono noon so tawi min paami e nder haala ma Maymouna ko wiyete ko duuso tingo duusma par ce que hande won sukaɓe hewɓe ne jiiɗa wadde ko mbatta ko walla dañde ko dañata ko kono taw jinnamumen ngala ɗiɗon moyen ji wadde hande so tawi hande a janggi ɗo ha heeɓi bac ma a yeehi Maroc a ummima toon a arti a fayi Canada eɗen mbawi wiide ko moyen ji jinnama dokkuma ɗo ko yumma walla ko bamma hoole mabɓe pusɗoma ha hande mbawɗa dañde ɗum ɗon fo oɗon privilège foof jinnaɓam duusi kam côté jangde ɓe joɓani han ɓe mbaɗi foof ko kawiraɓam duusi kam kamɓe jogui kam dile komi cuhlel ha jooɗi jinnaɓam guurani mais kamɓe mbaɗi fof dal ko kamɓe goni mes parents e jinnama debbo e gorko fof guurani mboɗo duwanoɓe de passage yo Allah yurmoɓe yafoɓe allahumma amin joni ko
ka tonton jam mbaɗi kam poussé kayoɗaɓam e fof e nde jaami Canada mais jontaɗo o début o ɓe ɓallido kam men fuɗɗode aɗa andi ɗum ɗo entrepreneuriat a fuɗɗoto ko échec a yahan aɗa waɗa ɗum ɗo essuyé aɗa fuɗɗito kadi mi fuɗɗinoma ɗesi ɗum ɗinde seeɗa gartu mi puɗɗitimi mais puɗɗitimi ngol lawol ko bourse am dañi université mo gommi o sa woni étudiante étrangère a dañi ɗum ɗo moyenne moƴƴo hol moyenne mo dañata hamɓe kokkuma bourse kamɓe nde kemmi bourse am on ɗon taw mboɗo joguino idée continude projet am gati nden mi sodanno tan mboɗo yeeyta ko ɗum mbaɗannomi avant mais nde bourse am o ari mbimi ɓooyi yidde waɗa entreprendre joni c'est le moment fat ko nden puɗɗorimi bourse o jontaɗo mbimi ɓayde parent jam ɗi joɓana kam wadde bourse am o fat mi waɗa hen ko naftata kam mi wasa bonnude ɗum tan mi weddo ɗum tan so ɓooyi kadi gona indépendant mbasa wadde han wasa wadde dépendre mabɓe gari kamɓene ko ɗum ɓe jiiɗi sa e jomumen ne puusma ko ya wawan hoore maɗa eyyi machallah wadde noon mboɗo sikki bandiraɓe ɓe paami ko woni hen ko nafoore kadi ɓe keeɓi joni hol konngol ma cakkitingol holko jiɗɗa wadde sensibilisé sukaɓeɓe en tant que suka étudiante gonɗo ɗo e leydi mum jangguiɗo e leydi mum ummiɗo e leydi mum fayi Maroc ummiti toon fayi Canada hol konngol ngol bagguinta sukaɓeɓe surtout rewɓe par ce que aɗa andi jangde rewɓe hewani judde jomum jangga tan ha heeɓa bac muɗum daña dewgal bonda jangde mum walla ko way noon hol konngol bagguintaɓe ndimi wagginde rewɓe tan ko yoɓe tinno e koye mabɓe yoɓe janggu gati jangde ko kañum woni avenir monde mo gonɗen o a wawa wonde hen tawa janggani yoɓe janggu français et anglais o fo aussi surtout actuellement anglais ne sohla yoɓe janggu anglais ɓe jangga français e foof mais yoɓe ƴeew dal wawande hoore mabɓe ɓe mbasa wadde dépendre e hay goto et c'est important weddi ko wayno wadde hankkadi bandiraɓeɓe gudden yewtere he lawol gongol e mi salmini yeɓannoɓe ɓe foof kala jeeɓanno émission debbo mi salmini ɗum ande merci beaucoup Sali Dia mi weltima no feewi invitation he eyo yo Allah weltana en Seydi Kane minen min calmitimama min juurimama kadi min beltanimama kadi woni no mbimi ni piindi jooɗiniɗo ko sukaɓe foof e mawɓe foof kala pullo to wone dunde Baba Adama he omo joguiɗo place kala nde o yiiɗi arde wadde ɗo émission ɗen mbiya bisimilla muɗum surtout kadi e émission meɗen debbo Africa woni kewɗen wiide kala debbo jiiɗo ɗo hoore mum en yiiɗi arde ɗo bisimilla muɗum en paltaki hay goto ko joɗinɗen ɗo tan ko rendo ngo foof eɗen mbiya kadi bandiraɓe alhamdulillah rabbil alamin Allah eɗen puɗɗiɗum bisimillahi rahmani rahim eɗen jofnira alhamdulillah rabbil alamin Allah kala ko feewe hawla ha yewtere nde e jonde nde ko Allah subahanahu wa taala o kala kadi ko ngakki hen ko enen tan kono wonanno ko ɓurano meɗen kono ha lawol gongol inchallah invité goɗɗo e jonde wonde on calminama on juurama jaam e moƴƴere kisal Allah e meɗen on jarama